Saha ɓennuɗo, saha gonaaɗo, saha garoowo e anglais, feccere adannde. Ko adii fof, saha ɓennuɗo. In the past. Saha ɓennuɗo. In the past. Mi yahiino école hanki. I went to school yesterday. I went. Mi yahiino ko saha ɓennuɗo. Gonaaɗo, saha gonaaɗo. In the present. Jooni. Right now. E on saha. Right now. Ngonmi ko e yahde jeere. I am going to the store. Ngonmi ko e yahde jeere. I am going. Ko jooni e on saha ngonmi ko e yahde. Saha gonaaɗo, in the present, kono wonaa laawol gootol tan. It's not only one time. Ko deftagol. It's repeated. Deftagol. Mi anndaa holno wiyetee e Pulaar, kono aɗa waawi haalande kam e les vidéo he. Kala njeslaare, mi yaha ñaamirdu ndu. I go to the restaurant every Wednesday. I go. Mbiɗo yaha. Wonaa laawol gootol tan. Ko kala njeslaare, walla ñande fof, hitaande fof, lewru fof, e ko noon. Saha garoowo. In the future. In the future. Ma mi yah nokku liggey am janngo. I will go to work tomorrow. I will go. Ma mi yah. I will go. Saha garoowo. Ok, saha ɓennuɗo. Hannde subaka mi ñaami lacciri. I ate porridge this morning. I ate. Mi ñaami ko saha ɓennuɗo. Saha gonaaɗo jooni. Ngonmi ko e ñaamde maaro e liɗɗi. I am eating rice and fish right now. I am eating. Ngonmi ko e ñaamde jooni e on saha. Ñande fof mi ñaama teew nagge. I eat beef every day. I eat. Wonaa laawol gootol tan. I eat. Mi ñaama. Hannde hiraande ma mi ñaam maafe. I will eat maafe for dinner tonight. I will eat. Ma mi ñaam. Saha garoowo. On njaraama keɗɗogol.